fuɗɗorade inde Allah yo yurmede hewnede aduna heerinde hewnede laakara. ala ko yettede kanduɗa, ala ko woɗɗi wirnima, ala ko famɗi suudima, ala ta ala sikki ala. En jetti kanko jomiraɗo joom baɗe bawɗo. En jetti jignaɓe jeeɓi sababu godal e o duniya woni nene e baaba. En jurima halifaɓe to banggue diine, halifaɓe to banggue aada. Sikki ala en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe jime pulaar, weltortoɓe jime pulaar toɓe goni kala enoɓe goniri kala. musidɗo moon Diallo Bunndah Bakkicel gorko mo ngesa ceerno arti wattide e moon jime tawa ko jime pulaar taw wona wawde kadi ko yidde addude ballal mum e leñol he. Yimre men adande o wi ko en jimi debbo pullo, en jimi debbo pullo mo fayitani pinal pulagu, en jimi guiɗo Allah ɓiddimo dontude diine e himme, joom asle e asko tan tabalde guenolol. Mbiɗen ko en jimi debbo pullo mo fayitani pinal pulagu, debbo pullo mbo fuuyani ha funta ɗali guesel mum ñaaya. Mbiɗen ko en jimi debbo pullo mo wattani hoore mum tufde joltirde gay leƴƴi, kala garɗo gadduɗo ko bismaɗo jaɓɓaɗo. En jimi debbo pullo mbo yeewaka te yeeyani hoore mum. En jimi guiɗo Allah mbo jalaka nde tawno jasani. En jimi debbo pullo mbo fayitani pini fulɓe kam e aadaji. Min Bunndah Bakkicel soko mbeɗa yimma mi heñatako mi weñatako ko beela mi imsido mi jotto bindol pewgol mi wowlanama, bindol pewgol wowlago laamu mi serkitanama. En jimi debbo pullo mo wona debbo koyngal wi fina yillo e leegal ɗo faltori foof nana ɗemgal ko suuri e kata ha ngaka mo ɗemgal mum waɗi keeri. Mbiɗen ko en jimi debbo pullo mbiɗen ko en jimi debbo pullo debbo debbuɗo e nehande fuutankagal pinɗo pamɗo ganduɗo fodde. Mbiɗen ko en jimi debbo pullo, en jimi debbo pullo joom himme e haaju. Mbiɗen ko en jimi debbo pullo mbo wattani hoore mum dammuwol, daral ɗo wirta foof koko terma. Ndeke en jetti debbo pullo mbo selani gueno yeehi sodoy boɗoyol pinɗo pamɗo ganduɗo fodde. miijo e kuɗol Diallo Bunndah Bakkicel so waɗi cugge cagge yafuyɗa ɓaam. ko ɗon tan ndewnaten hen yimre men no mbiɗen Madina Gounass Goundaga. O wi Madina Gounass Goundaga wela ndiyam laaɓa beddaji famɗo ngo eddaji ngo ala laabi diineji gotal e ɗemɗe haaloɓe, famɗo ngo dille jammaji so wona daaɗe janggoɓe e donkango daaɗe wasifaji. A nanata dille e misikaji, a yiita soodi simmeji. Madina Gounass wuro diine ɗo mirluji pirli karuji eta suuji gabbi soroji, ɗo galle ceerno tijjane, ɗo diine Allah majjani, ɗo dewɗo ɗo juuɗe o wi ɗo koyɗe julɓe pajjani, ɗo juuɗe leppi cojjani. duwuji ceerno tardani, mo dañƴe e basɗo serdani, ɗo miskineɓe torlaka, ɗo dewɗo gonga lorlaka, gonanɗo jiiɗo nimsani, jangti fergo kotani. duwuji ceerno tijjane duwniɗo bindi heddani. est ce que ceerno tijjane hay hefereɓe ɗaccani. Madina Gounass wuro diine ɗo rewɓe rimɓe huddaɓe ɓe mbatta nammu guerteli, ɓe jeeyata e jeereji, ɓe kirata e beddaji, ɗo worɓe jahata duggoyɗi sokanaɓe cuure e galleji. Madina Gounass wuro diine gendi ndema e gaynaka, waali wuro golloɓe daraniɓe faggudu ɓamtare e ɗanniyankoɓe dariɓe, walɓe ladde raddoɓe, guura e koltu neldoɓe. eɓe jogui jobdi jangoɓe. yo Allah surɓe fodde jajje ya barke ceerno tijjane. o yimre Abou Mamadou Ba Jabbal Pulaar e sawto Diallo Bunndah Bakkicel gorko mo ngesa ceerno so waɗi cugge caggue yafuyɗa ɓaam.